filtrar ni demono ai na ina dura kero le gisa mundo molo fe ya nagge yauta ai se fe inge to bonan tan elati ge yauta yauti kan wata wodi wakati sa yauta duro ondo se hana fayda kawji do sanne no wata famude faye ha darto ko kan da lati to nay mun dara o do na ti ta ko suga de nay be molo be garo ya no do remo be bandira mabbe be garo ko je bisa be yauti no no fe lati ko lati chaɗele tawade faade e torra ko non ne ko fulbe non ne ko durado ko non gi to non ti fe atawa me tira nati akune duro e demo e wobbe wiya duro be non to yoto ko e do wiya be mo be non to yoto to e gonga e do pa mal ma e do ka be gadude mana na jo mun jabba mana e demo gon jabba mana na duro gon warama to ko duri e majjon fu keval majjon ume non jiata dum e moy non latto to e non e majjon gatti den fu di urugo e biyan ko duri majjon fu awa seni e yi ko duri kay sa yi ko duri kay fu min kam yi eteni feewra duri natude do rafi pamal der yewter rafi pamal der ko wadi kam buri natude do e ana bonon da wala non ko bonon dan wuri amma kujje kewde sa daari ko waddata fitina fu rafi haldude faman rafi haldude faman wana ko mi hadu bonon da wala bonon dan wada fulbe no bonna ha remobe no bonna duro bonna remobe amma to gida hamre wadi fayi ay be pe diri ka fu kewgal majjum fu na yimbe nawno diri en fu rafi ham haldude famran to rafi on e do duro do yuta na e demo a do ko fudi do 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 be fudi do ande no wadi mawna go kondo do yi to yi himbe di do kabi arande gila ka ba no wodi go do gonga amma to be arti be kabi fu be fudi be gala gonga non do to funa sawro yo ga seni do godir da gonga fu a wadan ta hore ma kite ne sai jara to lamu sen ko yari ki gonga mun to lamu fu da ka fita hamre watta ai na ti fe ne do wiata ba ke hinde yude tawte darul etol ne wiate duro gite be patata duro fu kaden to be jidro fu o bon o non gantul da tawte wobbe walino bonnani mo ma wobbe walino wadino ma bonan da gombe nana nokko gon jon kan kam e kan to be ji kaden maro fu takkol je sa mabbe o bon don amma adandi ganni do bon do fu a fata dum seni do bon do fu do gantul sai himbe kan diga fu goddo yaware won don do gam misal to neddo yi ko honni kan ko woda fu doggam do doggan don amma fondata ko e wonne hala kam bon don non ha do gan yaware woni don don goddo mo giida arti me moto fu no yawi on non sai yawaki do fu laamu do girta pilota hokkite hakkema gal laamu kanjor ko juddina tawi ko wadanta hore mum kite seni ada wodi gongama a wofodi e goddo wodi gongama fu laamu do girta laamu warta darna wani ar wu a warani o yo gacce du jogo hakkema ko amma seni ni goddo wadani ma gacce fa o mike fa yi wahi yi toy to monema fu to a yayi on ana o bonu non ko o yawani bonu non ka doggan non me non be gande to yi ko hunni to yi jaggere fu darta do e anni jaggere kay ko boni ayo to what is an abatani sikan lamu to lamu bo e do kabe den umenun kanun bo e hedata wadata to ko tawe e gonga jonde jam warta ma nayran hakunte ma gannane joni a holli biida be fu dullere nayran nun woni hakunte mabbe tawte sariyaji je sanadi duro annadi sariyaji sanadi demo annadi ma mo ba be fu be anni du ye bare e tawa de gara be gollira dum dum en laton to lamu kan bo golle bu dum wata to tawe wanni himbe dido be jonne jam ay meti amadi adam gilla nan ko wada filla demo be do mi hoddiri madda filla lamu sa gaden gim a dum to mi hawro dirru ay ko gadda jande de do woni ay lamu gacci mo arano woni hande sa daari demo be duro be fu an hala be ko laaki lamu gunni ga seni don hakin kini ne ya to lamu itano dum moni mum fu yata me mo goddo sako baada miidi o ala jaali o wada hulato on hawmi dulle hora lamu be kula be taaya wala ko tawe le bato be jaari hala kan to lamu tampa ko hitani be na hitora ta ko no dir kanyu watta ko
duro tudo on no hulan no ngan sen ye hollo fu no wawi nyambe faabura ko hakke ko bonni na demo on dugo mila sen yari to laamu fulaabu darata golla na dum kuno haaniri dan tawta kan bonno yidino muñi mudun tawte en kada misali gotel no wodi himbe be laamu itti kakkilano dum irmaji sen bonon da wadi faambe jaata eto be daara hambe giyata himbe gollobe kardebe eto bononda kanno ka futi to togon bononda hunde ko buray be wodi misali hunde ko mi andani hunde to ya bewa gota ya i bonni bononda bewa gota misali go mi do hoje menda sal do juta na do juta bewa gota yi bonnini bewa gandanga wadda dum wadai fitina kay amma dum torri duro wala nagge bewa gan o wodi nay makko futo wodi woni bewa gan tuko bonni do nanga eta wiya wadi udina chapande joyi e nay na futi ay wam no chapande joyi na bewa gota bonna bewa gota wakati gota no bewa wayi nyamudu ko watta no bonda kando wala to jaadu eto on warti na yon don kan nyaabi on do no hitorana fa nanga yara komsira wada joga balde ko komsira jogotun fa yara tribunal kito no fa yara prison do donka kite den gadi non ma ko appel do appel ko ala ta heba kasi wi annai wala dai do be kettina ta ko toda na i bonon da ka wadi bonon da ka wadi to seni tawal ma far ir bonon da ka do seni far remo be kar hedu no fu remo be no bay kawrano gar nanga karana wodo torra duro ojon holto kare lamu holta e to irum be bandu no wori kujje fere wala ko lamu gollata no e lamu dari no golla der gollobe lamu no wodi lati be no boddo dire go to boddo dire be goga ben fayde jarda ko watta ko kite da gonga ma min tida to go tedun tida tedun tida da wure se tidi ne ne kade wata doggira bi go ma hinde jonta hocci misal bono ndaji baddi ga no de jawtu fay ko wadi fay tore ko min to kontuna e ko jiten ko pula ko tampi to sanne e der no kuje ko minaji kewdi do fa hande te ko ki hande no ko to yite hubbi to buri hubugo der leji benedo ka woni der departement atakura don woni hande pula ko wala jonne jam Allah e ko lati e kambe lati be e no do wite de remo ben ben e biya kambe woni jon leji em fa hande do e kotti ko ngano hinde pullo wala leji pullo jiaka leji bene pullo kodono kambe kam yamai wiye odo batori jonu yo odo batori jonu odo a durande wadde do a odo ndu dondo tawa kambe kam pullo fu mobe ji kodo non to e gonga e do sariya leji bene bato en do to taw sedda go hala kan e gam e dum hani me men dum e sariya leji bene e hokki ba neddo non non en e fa wiya bannum kodo non gan tawte e it wiye kanum bo e jeyti leji ni en tawte to be do woni do do non nafaka mabbe gam mi suta du fa wakati balde de mudum minon e lam men jahidi inde kanko lati no toto in lam leji bene patrista no chargé de mission mako ko men jahidi ton fu lemo no du wite lemo en sali ba ko hitina nini be dum be kambe wala fu ka be jidi nanugo to hana ko wita biyo fu foto e leji mabbe leji mahamila mabbe no jira hala to jahilare no don mana rafi andude kite leji no jarta e dira be luko hebude accanede wada dum ko non gan salamu kay se muuyi fu be batta gatta baf ana o be giino kadan ko te wada der bene don ko te wada en chubi ya en godi lamu ha en godi lamu do to dan kay lamu do kay sini yi be gada yi accani be dum do fu kan wala kan yi ye bani be kan accani wo du be kebu dum don e kongol gi o yete pullo wala leedi dum kay kongol la lati won haare no kuje kewde e gan dum sulayno pullo arande si wiyama non dum sulay kan durande won no filo to wari fa durande fa gese duudi fu no dillan filo durande amma hande dum yotti keron leede men de tilay wala to yawtire tilan non donc ko wala darto ngeyra to won to jodi don don o jotto kali e gugo wala e wanda filla ke e odo partiru na cedo wad na wana cedo wad wana jodi do nam wana jodi do e hakke leedi bi leedaw kay daray dum
der yohoben cedon garta ben no wodi bibbe leedi bibbe leedi atakora der tukurtuna wuro gondon no wodi bibbe leedi go leedi ne no wodi leedi fulo wodi kiti mun no tadire bi leedago no watta ko laato bi leedi den ka fulo ben no godi hakkeji mubben e donen mi ura fadlawon kanal pulako etele mi yetta du prefet min kam mi anda amma mi di ko waranta pulako prefet mo wata ko raw degre sabina ayo e radio no dari ko gollani pulako ba ko fitinaaji gaddi de leedi makko ni o dogga sanne o dogga mo dari ni pulako alla yubo ko mo jiddo do dara na pulako allahumma e gonga do law ngol o dogga sanne ta dari du o hebi sikam fa hande do tijo mawdo gon otakko makko o do mo gollidita sanne ka woni el hadbi jega e gollida sanne sanne Allah mi dan di o mi di yadu ko waranta pulako wana hande gilla wana hande andi na gilla min nan inde makko fami di ko je kewre ko waranta pulako Allah yobu kero dara ni pulako fu Allah yobu dum ko buru mabbe de Allahumma e gonga filla meden ka en bodda timmingo ka joni kan ko tawte ko bieten e do law ngol wato tawe jonne jam ju warta moy fu hande dum non gonan en moy fu hakkilana jawdi mudum dum non bawta ko eeli pulaku fa jatto den ko eelaadu fa hande e noydu wiite e remobe mi wi'a do duro e durobe mi e hanano wi'a mi inne lenyur gan tawte e fatto en fu en laati non remobe en fu en laati non durobe non e to jonga ko eelta ginan do mi artan eela kam kambe ya inda ne to nyam e ko eelta ni durobe arande ni e en kawje misaji ni ko wodiri e en durwedu mo inen gurnam men anden to jeyaden gadim dereji leeyi to jeyade e gada majjun jangen janginen jande en tilsi domen andal gal e tilsi domen gan jahilar no wala kujje kew goma goma na wada kujje kew en jatto to fay kamelati remobe du me on yela tabe o remobe du ko sinibe to nyama ni arande kay be kakila ko ni ko wala lamu be leji bene kite bene wala ko wala ba wadande horo mun kite sinibe to nyama ko jara ullan mabbe to lamu ke ballamu la darfo golla mabbe jobu do fu e bofu do fu yoba bofu do gaccin do fu yoba gaddo gacci fu yoba tawo wi ko sawru goddo fiita goddo fere wala gan goddo wari wadani ma bolonda wa gidi apullo fulo pullo non me ka don boy hewi gan tawde to bolonda gon wadi misalu joni ko wadi ay bungun duma modon tawa neddo e gan ke goto tawa ma ton e wati kambe kama be nani ke goddo non wari mo ka akade ora be chako lejo tun ka le konu be gadanta kanja gimi ma der to gida fitinaaji mawdi di gadi kambe mawde gadi fu fewre no sorki do nenna ñoom misali remobe ɗiɗo mbawi kaɓude suka fereje warta yewani nawnama nawani warama ɗummoɓe cako heddiroɓe sa gaɗa ɓe ko watta waɗi ɓe gara ɓe nane mo mabɓinno haade mo maɓɓe gar hakkude mabɓe ɗon fitina wodi kañɓe jinima arande on fewre kam wonno sorkiɗo wakkati meɗen waɗi laamu bona ɗume noon yelata ɗon e dow hawrugo himɓe ɗiɗo mawɓe ɗo e jonde mabɓe jam gam ɗum fof laamu o woni wuddur laamu woni wuddur kam woni inna kam woni abba kam woni fo jonka laamu ka arande ni gollida gonga gollida gonga on humniɗum ɗum fof gam so laamu gollidi gonga no hokkitan duroɓe hakke mum no hokkitan remoɓe hakke mum no hokkitan toñaɗo hakke muɗum no fiyan toñiɗo ɗu ko sawru ha noon fiye jonka laamu duro ni gollida gonga waɗi sanne min jetti sanne Boube Saidou mi matina an woni walle suudu baba président muɗum hoorejo muɗum hanne e dow filla meɗen ka ɗo ka a memi ko laati caɗele mawɗe ɗe himɓe fo tawte famatano joni kan Allah e barke filla meɗen canal pulaku télévision mo fo heɓan famaka hanne e dow wonɓe meɗen dow gureje meɗen dow cie meɗen dow debeje meɗen tawaɗo fo e tokki nangue fo heɓan kanum bo ko hocci e nder ɓeɗo laati kanum bo wonɓe e dow demeji to gon en kanum bo heɓan fama sariyaji muɗum kole sani ɗum gam ɗin ni to waɗano atawa moe fof hakkilana bannu moe fof faman hakke bannu atawa min jonde jaw waɗi min jetti sanne Allah winndu baraji wade aɗum awon jettete min jetti Allah min jettima to woɗi sanne Allah andu Allah